بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيد المرسلين محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. بندرال الجول بعدون وندي دود بابا آدم تنتي اتشغل ليد هاي دو اندر ليد سنغال حند فيجن افريكان تي في انا ادرنو اندر دو بيتاتي انا ارادو اي ورو بيتدو ورو باتي تكلور اي زيارة جيادة الله موجو تدودو يرمين دا الله وني مكو وني دندانغل جول بكالا اما بجول بكالا وني الهجي دمبو هولي نجاي الهجي دمبو هولي نجاي دو ورو باتي تكلور ريجون مو كافرين ديبارتمان دو كافرين كومين مدينة سلام دو engarido hande e wurum e besmum e gardugol porte parole alhaji amadou ndjay kanko tigi hande en jottat yewtere e makko halan min ngurnam e gol wala makko e tawtu gol dendangal bandirabe arbe notade e ziyara gili delegation ngaji gumide Dakar délégation ngaji gummide e gure tarid gile Gambie gile Guinée Bissau eden bay wite alhamdullah rabbil alamin bandrabe notima funnang rewe worge hirnangi do e wuro tukloor patu tukloor dum non sikke ala en totat jimo o be puddan en ngarten e cierno ahmadou ndjay halan men o do jeeda allah pour yimbe ganda hol odo jeeda allah o hol gananda horema ko yewte golle makko e ngurnam makko wonana fore mere wonande o odo zamanu akhir zamanu yimbe ne cokli andude bedo jeeda allah mo barke mabbe kanyum reeni senegal dum non cierno bismillah mon onon almube e uddite tan hankabi yewtere nde mbaawen jokkondirde alamo ngarenden ten deweno gongo munyende jen e dow gongo ngarenden ten deweno gongo munyende jen e dow gongo ngarenden ten deweno gongo munyende jen e dow gongo kay ngarenden ten deweno gongo munyende jen e dow gongo ngarenden Adunekin yimbi aina be woten gon jango haina be garenden ten devene gonga munyandejen edou gonga adunekin yimbi aina be woten gon jango haina be garenden ten devene gonga munyandejen edou gonga mugoloke mojifo yo jare mugoliko mojifo yo jare mugoliko mojifo yo jare mugoliko moji yo jare mugoliko moji yo jare agudu jam jawdi ara yalta taw ini selli jagat almudu fawetaki jaboy wala doydawol ta yeddu fatali fofene nguri mayat almudu fawetaki jaboy wala doydawol sa yeddu fatali fofene nguri mayat o cierni jangintuma sudibu mum defanma rutto da do sarwanati ro kopya ban o cierni jangintuma sudibu mum defanma o cierni jangintuma sudibu mum defanma rutto da do saruma اللهم صل على سيدنا cierno a jarama sikke ala fuddima yewtere nde alhamdulillah ngartat non e cierno amadou
ko halate hen ko alhamdulillah yettima do jon non ma taw totten sohnaabe sohna Hafsa sawon ko mbaada settude e nedo yewtere kambe sere be tawtraade mbay kadi barkunaade hen Cheikh Omar Doon en deftere winde woppe yimbe mbaawo nofta tugnaade dum do tawno aduna fof ene soklu dum te kadi eden pelliti kadi ndon tuma so yonti eden baawi kadi arde walindirde mon e sifa mbaadi sakte sabu tarikh Senegal serembe men la budde jangine pour yimbe mbaawo ruttude hanki mun sabu ismuji di ko andi ko majjudi do tawno ko majjinte generation ngaji di ko dum woni ko wodi jawdi ko humti yimbe be yiddi ko wonti seydane der pitali yimbe be hay goto anda do hucci bisngo ko ko ani wodde se bisngo ani chadele mbadi sohna Absatu ko nanda ko hande do hande walko mbawda fawde hen to batte mbelam matan wonat sabu am bawa ko hala ko sana neddo hedo kay eto hen windudo wala eto hen jangudo wala eto hen dum nindi ala dum ko darsu ngandanda horema way kom no safina saadat ni way kom no defte Cheikh Omar ni ko neddo fira ha tampa ba halata hen tan ko nani walla ko tawa walla yidde mu walla hisno ko santima tan e mum alhamdulillah kongol nanema salmini den tangal fo julbe e nyaagi mon do halaka dal na wayno jitnaado amino haali fof samune do jonde ko finnude yimbe to famtinde besugo ne non ko min sukaabe ono gilmin jibina e der galle alaaji demba amin gandi nana he nyaamo ko min jiri neena men e baba men ko alquran be jokkere endam meedaabe tawru hare meedaabe tawru taju endam bulu ko be liggi so waktu allah futi njoddina golle ma enewa allah ne non ko min sukaabe non kono ko min tawri ko jifnaabe amen be min nyaagi jifnaabe yo allah okku min baraji ma yo be boyen min do yo be boy min ardaade ya barke allah enala amin ya fa don non hala welani Umul khairi Allah na men do seeda Salmata bismillah Assalamu alaykum rahmatullah Alaykum assalam rahmatullah ta'ala barakatuh Ya fudu no fe dande hande wata wi hande fe kono be salmina dentangal jodi ru fof e hucciti television aduno no yeb be juro be nyaago be duwaw no feew be trobe yafu ya kadi burde famdude e jonde de wiide kadi na jetta kongol e jonde de kono alhamdulillah rabbil alamin ko yettenaalo no feew nyen fo allah no totta yimbe ko jettiri dum kadi ha arti e dido nyalawmaaji si jonti taw minen jiyaabe wuro ngo min biitaani galle bibbe galle be min biyar ko minen almube galle be amin danya welta amin danya bela mo no feewi goto amin foto ummi minen fo min gummori ko nokkuji jiida be eno gummi gambe be eno gummi senegal example min beden ummi to e dar kadi so min gari do ko yettere allah no feewi sabu tawde do jinnaabe min tayube do biyan mi saha fof so neddo biijima andi ko do jiya tan na dañi ko yettire Allah sabu neddo wawno jiyede bangi goddo neddo wawno jiyede to welani wala ada miijo to weltari mo kono min saha fo ne min joodi min miiji ko do min jiya min jettire dum Allah te amin dañi no min jettire Allah no feewi dañde jinnaabe min dañi be amin nyaaganobe to fuddade khalifa o ay ciirno amadou joodi do kanko buddo famdu den rewbe kala e worbe e mawdiraabe kala
amin ñaganoobe balɗe juuɗɗe e baccene moƴƴe jomin ɓooy rewde caggal maɓɓe ɓe ngardo amin dewa caggal maɓɓe ko mbiyanmi wonde ɓiɗɗo galle tan yonani pour dañde barke ceerno Sama Sow wi barke so ceerno wawi tan ko joɗɗude almuɓe mum e ɓesgu mum wiya yo Allah wate moon barke kono barke so gummima na gandi to pay barke so gummima na gandi to pay te garke kadi ko sodete jibnede galle takani wiide ko min dañta barke barke a tamponat ɗum a barke a soodat ɗum kadi ɗum taki ñagotomi ana waɗe na yetta Allah no fewi par ce que ñalawma hannde mi haali e caggal yimɓe ñalawmo jiimi oɗo hannde mataw no wayatno saaha kala no moƴƴa no feewa kono hannde no jiimi sukaaɓe galle ɓe almuɓe galle janngunoɓeɓe ɗo ngari hannde noɓe ndarori e galle o ɓeno fewniri ñalande hannde ha feewi si neɗɗo yii ɗum tan na dañi ko weltori kadi neɗɗo yii ɗum daña ko yettiri Allah mawɓe no daña ko heɓitiɓe saabu hannde sukaaɓe ko kamɓe jogui avenir mawɓe jogui tan ko peeja ɓe peejanami mine amin mbaɗa exécuté min ko exécution tan min goniri kamɓe peejata amin taw feewat taw moƴƴat ko minen goni kamɓe goni feejoɓe minen goni waɗoɓe exécuté kadi mi yii ɗum hannde te kadi emi ñaago yo Allah junnu jinnaɓe yo Allah junnu darde nde yo Allah rokkuɓe cellal kamɓe kala Allah ɓooya feej amin ndewa caggal maɓɓe min ñaago on yaafuya no fewi daande hannde yahaade kadi min calmini min juurima kala garɗo ɗo min mbiyami garɗo fof ko ɓiɗɗo galle o garɗo fof ko almuɗo galle o kadi goto fof to ummi eno ummori toon eko ari eko addi haaju mo jogiɗa ko satti eko tiidi fof Allah ɓuuri no wawi no wawi fajde ko ɓuuri ɗum min ñaagima goto fof ko woni haaju mum ko famɗanma eko heewanma fof yo Allah newnanma kala yakar mo gaddunoɗa ɗo yo Allah newnu saatimo wuuri daña ko ɓuuri ɗum inchallahu taala yaafo ɗon no fewi e ko ngolngol kadi e daande ko yaafoaa alhamdulillah e jetti Allah no fewi e sifa mbaadi ko pular wiyanno ko ñebbe irtama ɗo ndemanoɗo wadde aɗa wawi remde alhamdulillah haalama yoɗi feewi yo Allah wat barke eko kalɗa ko yo Allah jaab duwaw yo Allah jaab liggey mo ɓiɗɗo foti ligganade jiganaɗo mum Allah jaɓan ɗum so neɗɗo haari duwaw jiganaɗo so neɗɗo ñemtini jiganaɗo mum so neɗɗo waɗi hoore mum almuɗo jiganaɗo mum sikka ala kala ko ñaguito Allah Allah waɗan ɗum ɗum noon amin mbima anne yo Allah suure yo Allah reena yo Allah moƴƴin gondigu ma an gorko ma ha wona zawjato misle zawjato Khadija radiallahu taala anhu enulaɗo sallallahu alayhi wa sallam gam kongi belɗi ɓurɗi ko guittuɗa e fittanduma duttinɗa ɗum teddugal arɓe ɓe e ruttinde yimɓe ɓe e neɗɗo foof jo farno ɗo ummiɗo wasa yawde hoore mum yewa wasa famɗinde hoore mum tumode andi ɗo ummi wadde so wiyama debbo siɓirte ko sifaji mbadi nayyi al asli wal mal wa din wal jamal dina o tan yoni wadde ɗo gummuɗa ɗo tan ko kalɗa ko ene moƴƴi sawtol ngol timmi yetti ardi ene foti ardude ni hayso heɗama hay goto andata ko dande nde Allah yanti hen moƴƴini foof alhamdulillah jettoɗo godini Allah ceerno Amadou enen foof min beltima joni noon en kuccitto tan e goɗɗo kañum ne haala hen ceerno Alhassane Ndiaye bisimilla ma nde yewtere hannde yewtere yewtinde e golle e golwal ceerno Demba Ndiaye ɗo e wuuro Paté nafana Allahu bibarakatuhi kadi moƴƴereji makko umorade Allah subhanallah taala yo ref ɗum e ɓesguji ɗi yo ref ɗum e ɓesgu Sénégal yo diine no daranno hanki seremɓe daranno hanki yo Allah hokku kadi seremɓe hannde kadi ndena ɗum te sikka alas hono ɗiɗo galleji so garama
don kam ha joni en rena heddi tan ko toujours fa zakir fa inna zakatan fa al mu'minin bismillah assalamu alaykum wa rahmatullah inshallah min amon jura السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. من بيا كدي الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين. كدي أنا سي سي أو شيخ عمر دندانغال دلعاشن غردو فو من جاف نومن در إما دكان ده هاجاي. سبون قولم الله ان لا دوم شيخ تيا سبو يترمون دكار كو ادرمون دو اون مانام ادي مون دو كو الله كو كيبتون دو كو دوم اي كو ييم مي نيرا كو وانا غودو اندي ييم بادي ندو هبرتا دان كو جاودي كون اون دو ونو الله نام جاني مون كو نجيدون كو اي كو نجيتون كو وانا دوم وانا كو ييم بي كالتا كو ان اترا الله ان لا دوم كو مبيدون كو الله جي زام بولي اي مين جيتي الله نفي nde Allah subane min ko wayni sabu neddo wana kanyum welete wada wana kanyum welete kadi rokka hore mo won ko Allah akkata man awa wadde golle de ganda ala yoba dum Allah kon ala wayi wadande Allah kadi ko yidi ko mantede e yettede maccu do wana Allah ala jam huli minen simin jidi min biya mbolongo heewan kon non golle en ki ko gollani Allah ko Allah min yi en fi sabu min tawi ko mo darni qur'an dulal alquran fogi islam wa wa ya wa wa selude taw ya dane qur'an min tawi dum ombo etti e mudum kadi min tawi fudani min lawol sayyidina sheikh amadou tidiane sharif تكدي دندانغال لابي جي ولياابلي ييمبه فوف نا تيتي على لاول ناندوغول بوم لاول شيخ تيجانغول ساكو اينا فوتاي ماغول دين سو الله ودنيما اتواما اي جام اودون ان باو تان كو بيدي الحمد لله رب العالمين كو هيدي كو من نياغو تو كاي كو جينابي امين بيدو تاوبه بي بام مابين بن ديني دوم بن ديفي اي مودوم men dadani dum ha toni do mi nyaago mon ansi ha e cheikh oumar nyaagano dum min minen ko min tawi ko ba wasa buccitaade juuda men ha besnguuji amen taw dum e juuda amen taw kadi wana ko iwata do ha ila yawmil qiyamah sabun dum ko yide ko aduna fof ko dum do tan dabite ha de ko en juul e hebe aduna tan ko qur'ana o السنة نلا رسول الله عليه وسلم سأل الله إني من أتوام هجنا بسوس بدم يا قرآن كوي الله ولم رن ما وتا يلتون قل كيرون تان كان نت يلتان كيرون قلون وتا كوكلا وتا كنجيشي تدا على عندي كم كوي جام تان قلنا من شل من يفو من جوري ما فو حالا كجوتي من بابا حالن في ورن جافونون ورن جافو كلو كفيوان هن ko minen e wasde amen wawde hal kala ko fi hen ko ballal Allah ne la min yantien en jafo ndara seydi nyaay Ousmane Diallo a jaarama no feewi jaarama no feewi bismillah alhamdulillah cierno Diallo en jettim haado anani ko halako alako wattete sami ena wa bana ko beydanta yi julbe be ko beydanta kadi e setantagal ko beydanta yimbe kadi e belam e wasiyaji beydoro e ko halako assalamu alaykum wa rahmatullah assalamu alaykum salam ni dental gam de jour salam ni zinna e meden hal ko beydo din salam ni ci sego martel kanko erdi kanko wonti e makko an baba si kadi men calmin ma alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh kala ko he galle men kam asumin jibina kala ko do tan min gande
من تاود كودو ما بينك دولا القرآن قال تقسل ايه كودو هونيك من تاود كودو ما بينك كودو متنجينا من بداد دولنا منها ألم بولونا مباودو ميسا ألم بولونا مباودو عبد الله نعم من بلتيما اجون كو بلما تن دي دون نيماجي اي جاتور ديسان كودو اري جانغو من تشيفتورت كودو من غونو نعم يالا جاب دوجي سي فامين جا مي غاري اي جام مين تاي مون اي جام مين دوتو اي جام ha wonta tarih ha wonta ngananda horma gido hakkunde gido gido mi yihi do jinno mi yaade mi yettimo do jitt mi yettade mi yima mi weltima mi wayni mama jewnu mami bismillah ma musiddo mi yima wa alaikum salam wa rahmatullah عليكم السلام ورحمه الله باسم ماما ميما مرحبا اهلا وسهلا نعم يتر الله نفي شنو هاي هذا العرب قال بالعرب الكلام يكون مسموعا يا اخي تفضل في اللغه العربيه يتر الله تاني كدي الله سبحانه وتعالى في القرآن مكتوب وما شهدنا إلا بما علمنا من تيادوتو كو خليفة من كو فنو كو حالي فو خليفة جو فو حالي كو حالي كو هين منن من تيادوتو منن دمبا هولي أمن ناني جلا خليفة هاي بسم الله دمبا هولي min tawaka demba hule ko no khalifa saydi nyaay kanko jangini min kanko danni min ba sayn min ba ha hande do do jareten ci moje fof de o do hunjintini kam e de wo jangini kam mejita dum ha ila yawmi wasu jarammi ko almube ko adi fof mi do mbuya kanko ahmad nyaay kam e khalifa men minen almube fof ko adi fof miden be jaf non fi ngadi ko adi felo e teppere e nangude ko min poti ko won min badani kono yottinta dum tan ko duwa meden nyaagi be yafo e alla cennu mi dum non medo nyaagi be yafo min horame almube won be cagal nyaagi be yafo no fi be nyaagano min Allah ina laaba eden laaba ina fosi be nyaagani ma min Allah tan ma Allah jab soglaaji di sayidina Ali radiyallahu ta'ala wa man alamani bi harfin wahid huwa mawlaka huwa mawlaka taymul qiyamah ana abdun man alamani bi harfin wahid wa in sa'bani wa in sa'taqani neɗɗo si andini ma arfu goto on ko kilifa ma siidi wa nanga jungaw na wa yeeyo e ma gandinɗo ma gila basiñiji ha nasi bagara on ar wawi yobde mo ala so wona an yafnade mo Allah pindo beɗɗo ho meɗen yaf jafnoɓe sirran wa zaharan beela Allah jafe jafe ji fof ina gusto ceerno jafudon min no feewi miɗen jetta on nakkade miɗen duwano on be yo Allah accunɗo e jeese amen ha ɓooya juuta wonda e cellal e barke mawlana Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam yo Allah accunɗo e jeese amen ha ɓooya juuta wonda e cellal ko jiɗɗone ɓesguji mon e ɓesguji amen e ɗumane fof yo Allah yettin fandar ko ceerno neɗɗo moƴƴo nani baɗanoo Allah jiyaaɗo Allah en 2003 ambonii immi yeraak o mboya parcelle
mo sanca galle makko ko minen gondi ñen do nattata galle makko min jippini don kamel yew ko hebi fof e aduna heba million ngaji e yeso am wada o ka jiya be badano Allah ko suudi e ko feñi mi heewi halde dum do wana makko sonno ko jawdi tan tawno hande mo reggi autoji avion kono kala ko hebi ko jiya be dum ko kala gondo do na andi dum kala musiddo to na andi dum o jeptat ujunaje ujuna kala bani adama wana musiddo makko wana goddo fo jitto wadira sabbelo okira fo sonno hawrilde na ko okidan no ko tawno hande ko millionaje hebi dum ko Allah cinnu bidum den non miden nyaganobe Allah miden be nyago Allah bar annabi sallallahu alaihi wasallam wi kala nyagani do kam danmi wasila minna nyande yawmal qiyamati ma mi tefanma minna nako dum taki min kebi susal min bi min nyaganobe bar tan ko annabi sallallahu alaihi wasallam wi kala nyagani do kam minna min jodo min nyaganobe kono kam benen min berti juude subaka ikikide yo be nyagano amen be jafo min non toute façon yo be jafo min no feewi wa akhir dawana an alhamdulillah rabbil alamin alhamdulillah rabbil alamin e jarno hala kayruni de Musa Nyai atawa ma hanki atawa ma hande kam sedo min chukli al kalam ma qallaw dal السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. سلمني سيد عمر، سلمني الخليفة الملك زياد، إمني رأي مقبول سلمني، سلمني دبوا إلى وكوا سفاه الموضوع فوق، كلا وقت ما يعلم دواه كذي ما يدوا، الله هدي دمبا، يمكن عندي هالسيرة. Je ne sais pas si tu as un seul. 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 Tu lawan usbaka ala tawan usbaka min jaha dad 5h min gi moto min gatta da ko 7h alwe am min jaha min yalla gam min dem yalla ko min jaha min gatti do min jaha ha 10h ha 11h tam min ko bi do salma dad do ko on ko ho do do itawi do ko sidi fo sare halina uri chapal du talib ko taw uri ay chapal jeengum yewti fo mo ngi ngi won ko ligge tan e jangde ene ke tati de talibe alhaji demba hebi nedi ligge bewal e do ke tati so mo wi lo mi talibe deno gele tati sa awasi tan awasi gotel awasi fo talib hada janga a ala needi awasi awa walige ala ganda ala ganda ala ko ni debbo hore ko kana si o reman no gawri makko ha sarseji sarseji o to ne fo nga ligge la en en gata no shiba no basi ko ro sirifu dokka no be o lok tu gana sa sago gila suba ka hana mi yi be aro be tan no ka ha gawri makko ha gawri fu ko dokki ran no ko o jirmo to no te ko wayo be tan o jidde min ya ko tra ko fof kar wayo hen suka ba be alsan be daro mustafa e mamadou e heb jaba en do pancha be no e fof ko makko ne ibe wona fof o darna ma galle ma la bisu ba be nan do be nan ngandi ko tawo ko wa
ben focus ko mabbe hina do Allah wadi woni ibe mona fo ko forma ko dabano dabani mudu ko dabani magalle dabani rewbe min jahanam en teski gadi jamanu goto min meedi dawde suudan si bo aranno min tirata min wonan li ligeta min jiya mo dari yeso Allah gadi jamanu don Alhaji Habibu o wiita go suudan Touba ko bodde jo coy nda ko Touba ko be nda ko o immi to ladde to ladde hakku min demis ko wari ha on nate ko makko tan Alhaji Demba on tan wiidi o Alhaji Demba fali ko be kaldi ko be kaldata ko do min mayri buyi min en do gese min tabbi jala be de bare buri chafan jo itali be ko wonno to nare ba min jiata tan hayta dum gila e siri be ko kala be ko dum wal buri chafan jo ina yetti Allah min de yetti Allah do yetti serna be yetti fof sare ndi fof bo ko kebbi ko do mi yaani talibe goddo hebi dum do ko dum kam ko kebbi ko kam dum ndi he temmi yetti dum Allah de kadi do yetti dum fof sare gila e sare ndi hay serna be hay fof so bo ko bidde bako ke de ba mo do ko ko dara ni dum ni raw ba am ko okkuno bo hala woy mi soglaade ma haydara sina ya jangu dabbu gol ma debbo foti yo Alhaji Demba dabbo debbo ni uy kale o na heewi ko neɗɗo andi hende koto ko haalata Allah welaade sina mi duwo on jarra inchallah alhamdulillah kadi ni tan foti warde wona wiima hanki a tawa hanki a tawa hande jango timmi Allah timmi masha Allah yalla bo ni mona jessa min jamu sallallahu alaihi wasallam.